Dariiɓe, dariiɓe ne jullaaji jaajɗi, kiɗɗi, tiiɗɗi, muuɗata sako mbuuña. Oɗo ko heen jeyaa. Ceernam Basiru Amadou Tidiane Ba, gorko mo gaañi nani e wuro Njuul, annda jawta faggo naga nante ko hakkunde gure e leyɗeele laamorgo Tooro. O wii, wittiyanke, wallifiyanke, ko min yurmi o, darniiɗo ngol leñol, anndanaa ko koomantooɗo ɓurani ɓamtaare, kono faamanaa ko on selti mo ngoni ɗon e miijo, ɗon ɓe deƴƴete e yo mo miijo ko ɗon koyni. O wiyani ngenndiyanke, wittiyanke, wallifiyanke, to mi haalan ma e daande ɗa, nde mbiɗa juumbono ma, min mbiyata ma tan ko ya jogo muñal e nder nguurndam ma, manoore weeɓaani. Kono e sahaa mbirneɗaa nde heftinde darnde ma jommbaani. An ɓamɗuɗo e ngenndiyankaagal gila ka suka miijooji naftooji nana lubbe e nder ngaari e puccu margi laamuɗi ndinɗi ndinɗi lobbi no yaha ɓuri suudaade e ɓernde. E nder nguurndam hannde kadi fawi koye feere feere mbele nguurndam moƴƴa. No mbaruɗo seekirta ladde Allah jeere nde ja heppa e noon miijooji ngenndiyanke jaarata taw haaɓaani. So tawi ngenndiyanke ɗi yeewe nde no moƴƴi to pamɗen ɗum tan e nder ndi ko woni walla ko ceeraago firti alaa. Ko hawa yewtide e fittaandu makko ndu ina renndanamo geɗe makko miijooji moƴƴi e golle terɗe njaaɗe jibinta ko huunde mawnde jogornde naftooji yontaaji garooji. Kono min ngenndiyanke mbiɗa yiɗi rendo yimɓe nde wonnoon koye nder yimɓe jeeymi, mbiɗa yurmo kala bani Adama tagoore nde wonno ko tago tagoore nde tagi mi. Miijam ndi taariindi jewti cinkal ngal juutaaki min neɗɗanke wedda haa woni jawɗo o sasani. Mbini ko Ceerno Basiru Amadou Tidiane Ba, koddo ma kono koddo bojjo yumma mo bewon defi bomde ngenndiyanke.